dépense ɗin yaade ko marché ko fiyono ɗon jonalan 1500 ene a wawa ƴettude ɗin ɗo yaha ɗaɓɓana yimɓe ko ɓe hundora wawata de ƴettude ko fiyono ɗon jonala 1500 jonna 3000 kaw nanno min ko hako tumi andi defugol nafi ko bittagatin inna wona bisaligatin koko marmi komi ƴettata mi jonnama o waɗon noon ko duwa kon fiyono no jonna 3000 jonnanmi 1500 fiyon ɗum jonnelan ko timmi mi yaha ko gertogam mi faala defude hande mi naɓata ɗi marché o nanno ko hako tumi andi defugol ko gerto mi defata hande ma tew ɗiɗi naɓaɗi koye ɗiɗo mi naɓa ɗiɗo marché ko wimen ko gerto hande min defata mi jalagoy par ce que mi kirɗaka jallo mo jalaka so faala winne jaguite mi innama ino woɗi ɗo ɗi innalan komi jonde komi ala heɓoto si ɗon anduno on ala on haɗayno e goto si ɗon anduno on ala on haɗayno e goto e neɗɗo goto jonnera dépense ɗin kokomi mari komi jonnuma sa awa ƴettay hande hay goto huntotako ɗo on faami goto huntaki ɗo sabuna ɗum ɗon mi naɓata ɗum ɗo marché fes jonno goya 3000 jonnola 1500 mi naɓata ɗin marché awa hande hay goto huntaki ɗo ko an woni ñamata kono minen min ñamay koɗo waɗi jombugol debbo goto moƴƴa sa defani hatta minen min ñama ñande mi haɗi on kono ɗum ɗo yonani an mi andi kawma Souleymane alaga ko ɗum waɗi siɗa dari ɗo hiɗo yewta haalaji ɗi goɗɗo wo famana an kon ɗum mi wolannoma ñande ko hol min fewni fittina noon a tawti kelan ɗo ha ñande timi hima ko ñande timi hima ɗo andayno an ko honɗum woni ella ma on na e suuma e wonda an kawma Souleymane juntu fof no teddinimo iɗa dari e suuma e wolugol haalaji ɗi Allah yiɗa yarlaki an kon woni ɗe hakkille ma na ya deƴƴi way wasi a hunduko ma ko hara ko koolako a wata wolde min piri ka suuluga ndarno goɗɗo way ko ñanden tin wo mi ari ɗo mi tawi ɗo kawma Souleymane mi wolanemo sabuna hersata ɓe jokkodiri e guncugalum ko juulata a juulata an e makko fof kon gotum dugulaɓe alhamdulillah woni ko matude ay ko dal jodi nam ko jodi do jodi ya dogo de ayi to yare na dogo quoi ke wonde ni ni do o dori no bawo do quoi nen fiji o do ronde dori no bawo do ida do yadi buba inde haalande yalta e gatti yala wajo famata mata ko wuri nde innete ga kon tay di dan do go nange de ko ngol quoi nyande ga ko dawdi men nange de ko ngol ko maro kono way Dorin, jangan judi seda. Tidak mau digubang dan andi ne balare, ne balaro. Andi ne no. Ini tanah modu. Ne balare, kau mana wondi. Ifama ni ne balare, kau mana loji di nong ngotu. Mau dan kau don, kau mana ni kalle gote. Dan de sunjilan. Itana inde. Jo ina na inde do sampaga. Itande. Ndeng ko vere bonde no. Kikalare bonde no. Sine ari ene ekibe bengole makko din didi. Mo jombi goddo suudi awon andali. Ko won woni ko jombi ko goto mabbe anda no ko non defa min kinto do de jang mo dabbe ni ara non dim on no gollo o ni dim mo kan kadi wo ko golle wada addane wada kan kadi pour ko wada ko dolindira Wana pisa yo do ndogu yo
yandi ko ndu waɗi jokkange ko wadduɗo ma ɗo on mi anda ko kelema mi anda ko modi ma jokkama selala nam sama kudu jàmm rek la ràcc waxtaan bi nag juróom nawino goto huntota ko ɗo mi andinte noon a wasi goɗɗo heeɓi rewɓe ɗiɗo goto watamo bongande si a ɓannani Fatou kañum ɓannayi hunto ɓayɗa humi na naɗa humi hunto a huntota ko honto ko humimi ko sa hunta honto komi humi ɗon sakko mi hunto tertoɗa lan nam ki jamma ci boppam la am weer koor kenn du xulu ayi ko ɗum ɗo tigi ɓe innata si debbo heeɓi gorko moƴƴo ko yadanko mo sa yii galle weeli ko yimɓe ɗiɗo hawti ɗum ɗo mo ko debbo on e gorko on yo hara dankaka hari a dankaka ko fiiɗa ɓannana ɗo dakanga tew biredi ko ɗum ɗo dankaɗa haɗa dankaka a waɗa dankede debbo no hani ɗoftade dewgal debbo teddi wosino e dewgal ko laɓaɗa o ko dariɗa o si a ala e dewgal hare ko mee sa heeɓi dewgal koya jooɗo muño hey yandi ko ndu waɗi yoni haala kam a faami wata mi ñallu horude hiiralan kadi e rugugol a faami ka dagandi noon min wona ɗo wonɗen e sakkitorde ka yayami fo meeyade awa si allah ko ɗum no min numa buuri bàyyil kii yow tamit e bayilma kii soo daa baaxul rek ngeen xool si dëkkandoo yéen tamit nag moo gën a xam li may wax moom xam na man xam naa bayil noonu rek ara kan kuttata koyɗanne ka yaya sutimi ka yaya mi woni e yaade so wona allah winni o yaagolango noon wona probléme ko artugolango woni probléme pellet noon ko probléme par ce que si a yalti ɗo en fait pas ɗo a tippitata ɗo min koye suumaye mi woni debbo sa ari ka dewgal ma ko jaɓay ko modi ma wolan ma kon hana kunta koyɗanne simi ɗon ka tipputude ko ɗo wimi a tippitata kunta ɗo koyɗanne simi ɗon ka tipputude na en ɗiɗo haɓɓi ɗo sentir ko goto ko min woni ɗum ɗo ellala min ɗo kera hara kunti koyɗanne simi ɗon ka tipputude ɗo hara kuntiɗe koyɗe hara kuntiɗe koyɗe mi neeɓi nande kala ka pullo fuuta jombi neɗɗo sénégalais jo hara debbo pullo ngo ñakki ɗum no horta min e jallo nafisa mi andinte ɗum mi walanema ɗum ɗo konngol ko goto woto ellala